altine annabi on woni ɓurnaɗo windere armanto giɗam jom ñalgo altine annabi on woni ɓurnaɗo windere armanto giɗo am jom ñalgo altine annabi on woni ɓurnaɗo windere musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗalirumede fere feñay windere fe jeyɓatake bindaɗo amde capantati korse hitande ujunɗe nogase joyi ɓatake men fati koye wasiya gandal alhamdulillah en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen dewɗum en juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama du'a min duwanimama alhamdulillah mbiɗen kala altina eɗen keewi hirjinde koye men faade gandal nde tawno rendo yoɗirta ko gandal e cellal rendo yoɗirta ko gandal e cellal gandal noon jiya koye sewnde nde ɓulnotoɗa e cewɗe gandal ha daña gandal ngal aɗa eggina faade koye e ɓerɗe e becce jiiɗe beele wonta gandal memo e jungo moni kala naftoro usta faadede adda yajede gandal ne waɗa noon saha gandal bindi ɗi pawɗa guite ma aɗa jangto aɗa refta e ko deftineɗa ko jangde sa yiɗima gayni noon e nder gandima ndi bitta cewɗe gande kene hisna ngal gandal beele mbaɗa ɓosal wawde naftude rendo ha rendo ngo wawa dañude tugni ene jeeya e calɗi gandal wawde naftude yimɓeɓe eɗen ñaagui Allah yo Allah feranen laabi gandal beele coodi moƴƴi ɗi eɗen mbawa reynirde diine men dañen ɗum taw en gonata yimɓe ɗaminiɓe woɗɗoyoɓe wasteteɓe wattuɓe koyemen e sifa dañe taw moni kala dañir yo dañ tan saabu holɗum ngakkude gande ɗe ene momo e junggo ha wonta golle ene sattani rendo ngo no feewi eɗen jetta eɗen beltono no feewi noon subalam bumbanaɓe hanki ñaldi koye ñalɗi cuballagu e jokkude enɗam e wurtinde mammaɓe en ko mbaɗanno
gila e gawirɗe haa e gande haa e jime pekan haa e downdirde ɗen geɗe kala. Moussa Diol haa toon to Mbumba min calminima min beltinima Mbumbanaɓe kala. En jaada toon to Dabbe eɗen beltini o jeunesse e ɓe ɓesgu ngoɗo hen no wuro. ɗum ko caggal nde pusgo diƴƴe ngo ma e Sénégal waɗi rawane. wuro ngo ƴetti pellital moni kalde nanata jungo e poos wonɓe maɓɓe nder leydi ndi ha e bowal leydi ndi kala ngam yidde mahade barasuji cembolindi ndena wuro maɓɓe ndena gese maɓɓe ndena ɓesguji maɓɓe ndenanaɓe balduɗi maɓɓe. pi hen noon million ngaji kewɗi no feewi. Dabɓe naaɓe on mbaɗi fayidagal manggal nde tawno neɗɗo ma heɓano hunde kala so tawi ilam ari naate galle mon naate gese mon koye galle ma koɗɗa koye gesa ma guurɗa. ilam yalti a rutti waɗi laamu wallani oɗon poti wawde wallude koye mon. mbaɗon commande hayso sakuji kewɗi hayso ujunaji 10 sac e kala dimanche walla kala alet walla kala ñalawma cuɓuɗon lowon hen leydi ƴeewon waɗande koye mon barasuji pile mon gandira yimɓe to jara toon. ene weeli wallude puɗɗiɗo wona pinowo tan ne jooɗi min ballaka hay goto arani ballede a daro tan cirguinɗa. ɗum noon en jogui hande woni guure jolinoɗe ha geggina ha kuɓeji dirguiti jani ha ɗo ɗo goni hay sakil gotel lowani tene ndungu ari tene ɓoyata ilam ara tene so ilam ari pusgu ne wawi wadde ko wanno rawane ne wawi wattude heddo kadi aɗa jowo e laamu aɗa jowo e haajuji aɗa jowo e balle tawɗon mbawno wadde no Dabɓe naaɓe no mbaɗi ni mbawno wadde noon. ɓe hande ƴetti pellital sodde ciment e jamɗe e yarlitade e kaaƴe ngam mahtade tufɗe mum e balduɗe mum ndena wuro mumen ndema remru wuro mumen. ɗum jeeya ko yidde gendi mum ɗum jeeya koye diine yidde gendi mum koye diine yidde ɗo jibina koye diine fewnude ɗo ñamata eɗo walata e to yarata ko diine. sabu so halkariya halkoto fittandu noon ko hunde fornde. fittandu ko hunde fornde ko hunde fornde foti ko renede. ay waɗino saa goto neɗɗo goto namdi wi onon holko saabi anduɓe mawɓe pap ɓuuri hulde mayde ɓuuri yidde gurdam. gando goto wimo sa andunɗo Allah fayi fittandu ɗo teddungal ngal Allah rokki fittandu a yiɗanta fittandu mayde a wonata jambaru yo fittandu maayi sabu teddungal ngal Allah rokki fittandu. a lorata fittandu a rumtota ko aduna ngam hoynude fittandu a jasnata aduna ha pamɗina fittandu tene kadi a mayata heege walla mbiya an ya nanguiri fittandu ma ni walla hay sa maayi ala ko bonnata ala. jabɗo Allah gonɗiɗo Allah teddinat no Allah tagirma honnuma hakkude jeeri e waalo. teddungal ngal Allah teddini fittandu wondore nde Allah wondini teddini fittandu fodore nde Allah fodani fittandu aljanna e ngarɗugol mum sa waɗi ko fewani jeyge e bongol mum yurmede nde Allah loowi e fittandu ko neɗɗo dañi aduna taganede kala ko woni aduna ɗaɓɓoy jiiloɗa ñaago Allah rokkuma ndu fittandu noon so ronki rende taaridi mum ronki rende galle mum ronki rende tufɗe mum ronki rende balduɗi wuro mum ha wuro mum ne yoolo e kala hitande ene ndaara teddinani fittandu muɗum. teddinde fittandu mum ko rende gendi mum rende ɗo ñamata ɗo eɗo yarata ɗo eto walata ɗo ndena fittandu ɗum woni taaridi fittandu sabu toon to ñawi tan a ñawat sabu ko ɗon koɗɗa ko ɗon gonɗa. ene jeeya e calɗi gonɗinde Allah rende ɗum ɗo hen. ɗum noon ne moƴƴirene kono kadi ne moƴƴi kadi yimɓeɓe ɓe kaala ɓe kaɓo ɗi kuusuji e mbusuji
kala coɗɗo galas so tawi tappi itti galas o tan weddo mbuuso ɓak hakkunde galle jira mbuusuji ne ɓeɗo tan mbuusuji tene mbuus koko haɗa on ji hande ko wayno leydi France altine hande ma daro haɓade ɗen gueɗe pop saabu holdum hande Europe koko jahli nguleki sattukine tawi toon ha won nokkuji cuumu fuɗɗima wadde hen Italie, Espagne, la France, Pays-Bas, Portugal yoga e leyɗele hande koko jakli ngam nguleki mawnude wone région ngaji woni gure hay eruji golle gustama to banggue ndema walla gaynaka walla gueɗe goɗɗe ngam teskede nguleki ɓeydade en jiito leydi Mauritanie woni état ji nan toon ko wayno Tris Zamouri goɗɗum aɓe jeeya hande o ha 48 degré to nguleki Maroc Marrakech wona nokku ɓurnoɗo andirede nguleki kono heccenke o ɓe jeehi ha 47 degré nguleki Maroc tene nguleki en kala ya han ɗon ka fofde ko changement ji taaridi woni waylo taaridi noon sa ɓoli leɗɗe sa feƴƴi leɗɗe sa acci mbuusuji a acci kuusuji ene jaaha moƴeta yorna leydi hokkina leydi wara korɓade watta ɗum soyɗugol leyɗele hono no sukundu ma ndu soyɗirta ha maaya ni ko noon leydi mayirta saabu sa ƴeewi sukundu so soyɗi cukalal kal ƴaggat so kal ƴaggi kal haƴƴat so kal haƴƴi kala ton kal mawnude jiya a fogotako a ustotako a fembotako kono sukuru ma ɓeydotako ko ni wayata saabu hollum saabu ko ñamata ko jarata ko ndi taari natema ndi watta développé ɓandu maɗa saga funna leeɓi ma sa yi noon leeɓi ma ne ɓeydo mawnude leeɓi ma ne saha kala ne mawna andu environnement ma ne moƴƴi ko ñamata ko ne moƴƴi wona leeɓol mawnata koye ñamde neɗɗo e sifa taaridi neɗɗo ko yeru leydi ndine so tawi ndi mooƴi so tawi ndi hokki so tawi ndi waklima saabu mbuusuji e kuusuji e feƴƴere e olde leɗɗe alay sago en tampat dey laamu kañum ne jogui doole mum ne ñama ne yara ne jogui salaire ne jogui jobdi mum ɓiɓɓe mum ne janggoya caggal leydi ne ɗan noon yahata weela goto fof jogui poste mum tampata ko an guurɗo e ndi taaridi o ɗum noon bandamen so en guitti kuusuji mbaɗe nokkuji tan hande ko toɓoyal kal ari ko kuusuji fof kumbi ha jettima demuɗe galleji kuusuji kala kumbi ha jettima demuɗe galleji woni ko hersinade e yurminade sa naati guure men ɗe san naata guure men ɗe cikkata elle ko isine mbuusuji woni e guure he laddel ɗi fof ko mbuusuji nan tan ɗi nana kole leɗɗe ɗi nana kole coɓoƴƴi ɗi nana purɗe leydi ɗi nana iri ɗi nana mbaɗini ene nefni haylarde kono so tawi kadi toɓi e nokku tuɗowo seeɗa tawɗa ko mbuusuji fof ne kumbi dow elle tan isine kuusuji eɗen gaddana koye men e kala saha rafiji e boneji woni hen ne jaaha ha wonande koto mumen mo kutorto o ene mbadda ɗum e ɗi kuusuji walla mbadda e ɗi mbuusuji tawtoya ɗi kuusuji goo wattake douche fooɗe ene wawi sukkoyde tiwo dokka kadi joom galle o probléme saha kala adude plombe yaltina kalis ɗum ara hen tan ɗum koto mo mbatta e ma sa yalti julde o woto waɗe WC o de woto waɗe hen woto waɗe douche nden a sukkat tiwo o fo jogoɗa ngal pinal goo ɗiɗi woto waɗɗum kadi e o poubelle mbeɗo alante sabu ko ƴiƴam saɓe woni hen koɗam rafi ɓolo wona lawƴiɗam haɗam laaɓa wonta wiro ɓolo mbedoɗa wiro ko mbaɗa e poubelle ma mbedoɗa wiro ko wiro wona ko hanke ko neɗɗo jogoto civilisation mum rento fof jeeya koye findinde hoore mum to banggue calɗi ɗi neɗɗo o ene fota wawde andude altina kala eɗen keewi haalde ko fate gandal oɗo saaha noon wona koye vacances to banggue wonande élevaɓe janggoɓe duuɗe janguirɗi cuuɗi janguirɗi
sukaaɓe almuɓe janngoɓe alqur'anil karim kami sariya ɓeɗon en goni koye guurti kono ɓayde haarana ari eɗen gandi ko nden jomin kewi ɓamtude woni hen ni puɗɗima ɓamtude janngoɓe franco arabe woni hen ɓamti woni hen cuwa taw ɓamtude waɗoɓe baccalauréat ene ɗamina ko ñalawma janngo talata o goo lewru fandu walla ni alarba ko way wonde kala vacance ari hol rôle o suka jahannoɗo école hankadi ni so ɓiɗɗo debbo so ɓiɗɗo gorko beele o heeɓi vacance tan hankadi ni ko fijirde tan ko télévision tan ko yaade plage tan walla ko yaade dinguide tan walla ko yaade teere tan ne dogane fettoya bal walla goɗɗum e goɗɗum so tawi woni ɓi heeɓi vacance ko ɓiɗɗo debbo gonɗon koye wuuro teeru ƴeew saɗa jogui musidɓe wawɓe defde defoɓe restaurant ji mawɗi na wawmo toon o janggoya deef o yiya no defirte o yiya no gollorte wasata ɓernde yiɗa wasata arsigue makko wonnoya hen wasata ɓernde nde yiɗa wasata o wawa wasata o yiɗa o fellita janggonude ɗum to janggata ɗo o wittana ɗum o wontoya cuisine hande holko ɓuuri seerde hande cuisine sa yiyande ala présidence defoɓe toon ɓe ko worɓe e rewɓe goto foof jogui ko salaire moƴƴo defanoɓe avion ŋaji defanoɓe société ji defanoɓe entreprise aji defoɓe hôtel aji 5 étoiles restaurant ji mawɗi les groupe aji ɗanniyankoɓe ɗannotoɓe to garata jamma e ñalam jomin ko salaire aji mawɗi jogui eɗen joguino musidɗo goto o jeeya ko leydi Mali ko musidɗo men ko cillo o wuppanno nde o ɗanni nde wari ha Côte d'Ivoire ko guppowo wonno mbiyete hammadi wuppoɓe ni debbo goto tubak ne ɗon wonno saaha omo wuppan ɗum ha ɓoy on wimo a arat restaurant am ga hen saaha kala daara ko mbaɗanmi ko beele mbawa defde mbaɗa andi tan sa ƴeewi ɗum avenir mani hen on jogui ko vision de ko listihara wannimo ɗum woni orientation wadde neɗɗo orienté ɗum woni listihar wona gara ƴewɗoɗa neɗɗo o wanma orient woni o conseil ma o watti arde ɗon omo walla debbo omo jangga omo walla debbo omo jangga nde tawno debbo ko bawɗo defde no fewi wawi wadde plaji windirɗi foof ne defa ndefu européenne africaine américaine asie océan moyen orient proche foof omo def o woni hen ko ceebɗo ko gaynako ko belɗo haqqille ha o wawi defde ndefuji kewɗi o ɓenni o fayi Cameroun wari Cameroun kadi o liggey restaurant goɗɗo o janggui ndefuji Afrique centrale ha o ɓeydi wawde o fayi lokkuni wiye Gabon o yetti Gabon o janggui toon kadi ha wawi hande sa ari noko wiyete la belle de torture tawete ko oto banggue maayo ngo Gabon nokko wiyete ko Pointe de Nuit kala aljuma ko cente ujunnaji yimɓe jaha toon waɗi ko site ɓurɗo serdo wiyete ko la belle torture woɗɗani no fewi to ruwa Mohammed VI wonanno to ƴetti galle mum koye takkomaji ñiibini toon gueɗe kewɗen toon ne yooɗi ko kanko woni ɗon hande chef de cuisinier o defantande ko ministére uji o defanta ko député ji o defanta hande ko touriste en mawɓe omo defanta footballeur uji mawɗi aroɓe toon ñamde min mi ñaami ɗon cillo so o wiyete jeeya ko masina mi ñaami ɗon tene wona omo jangi français wona omo jangi anglais wona omo jangi arabe wona haydara neɗɗo foof wonɗo arsigi mum woni heddoto ko an wittanta ɗum ko ɗum woni gandal bittana ɗum keeɓa hande o heeɓi gandal wawde defde ndefuji windere o defata hande so tawi ko ndefu africain Afrique de l'Ouest Afrique de l'Est Afrique centrale Afrique orientale kala hen Afrique aji foof on wawi defde ndefuji mum Asie on wawi defde ndefuji mum européenne on wawi defde américain nonne kadi wawi defde
kala def hande defete ngoɗon omo defa jogii équipe aji makko mawɗi nafaani mo dañi hen galleji mum bamako dañi hen fayida mum hebtina hen te ñalla ko joddade yimɓe mawɓe ko neɗɗo ne jogo codol moƴƴol e o sifa ha wooda ko woni joni noon ɓiye ƴetti vacances ɓiye ƴetti vacances o moni ƴeew musidɗo ma walla neɗɗo mo kolɗa e wuuro moon sene jogii boutique jaa kalda e mum mbiya min de ɓiyam ƴetti vacances o moni mboɗo yiɗi noon subaka fof so fini waara o wonda e ma e boutique ma he o laara no jeeyirta o laara prix ji ɗi o janga weccet o janga jeeygu o janga calcul o janga fof hay soko tan lebbi ɗiɗi walla hay soko lewru kalde suko fini dawa wonda e joom boutique o wona joom boutique o no yeeyirtini omo laara saha omo yeeya omo rutta omo weccita omo waɗa fof ha o wawa janggo so commerçant o yiɗi wonde wona o fuɗɗima noon fulɓe bandiraɓe men fulɓe guinenaɓe mbaɗata jiya cukalel tokosel guel duuɓi 5 duuɓi 6 duuɓi sappo totte joom boutique wona ɗon wona boye boutique o kañum waɗata ataye kañum nelete kañum waɗata gueɗe kewɗe kañum fittata tawne jangga jeeygu ko ɗo janggata yidde jeeygu jangde ko jangga yidde jeeygu jangga andude prix ji jangga wawde calculde jangga andude ɗum somi yeeyi ko ɗum dañanmi hen ɗum somi yeeyi ɗum ko perte dañanmi hen o marchandise mo dan mum fuɗɗi gasde walla fandi gasde holno mbaɗanmi hami serte makko ɓuuri yawde oɗo client holno kaldiranmi makko o client holno moftiranmi ɗum o ñamlotoɗo holno mbaddanmi mum o joguiɗo ne ara kala saha holno mbaddanmi mum moni kala jangga jikkuji yeeyde jangga jikkuji sodoɓe mbawa ganda to gonɗa suka sa mawni tan sa dañi boutique a yahat kono enen ko ma jeyata gonen babiraɓe ɗannoɗen mbaɗen boutique aji eɗen mbaɗa yana ummo taw ganduɗa kamɓe guinenaɓeɓe ko joom guine woni cukalel no benenuwani no benenuwaji ni benenuwa so jibini ɓiyum mawnata koye jeere ɗum tagi so mawni aduna hawata ɗum naññata ɗum teni sa resi ɗum ko kañum jogotoma tawata hankkadi ni koko janggi fof janggi systéme no haalis heɓorto ɓiɗɗo benenuwa so jibinama muynata koye jeere entete koye jeere wawata yaade koye jeere janggata haalde koye jeere mawna e jeere o wona ɓiɗɗo jeere o wona ɓiɗɗo commerce ɗum tagi kamɓe kala daareɓe to bene ɗo ha to Gabo ha to partout daare benenuwaji on jiyata debbo benenuwa basɗo de benenuwa basɗo mo wawana hoore mum haydara ene satti yiide ɗo jiɗa ɗum fof ko wawani hoore mum wonkadi ko wawanma teni son jooɗodima fiyete to banggue commerce hay soko tabel tokocel o jogui fiyete client ɓe mbaw ɗum ɓe mbaw haaldude e mum ɓe jogui konngudi belɗi e mum ɓe puntat ɗum ɓe puntodira e mum gilli naata cooda halis ma fiye poos ɓenna jaaha heddoɗo woni ɗo wona ko commerce ni foti jiɗɗa ko a jogui sehil maɗo ko pharmacie jogui ko pharmacie ɓiye nani aɗa andi oɗo hen ala ko ɓuurimo yidde médical tene ko duuɓi togo so jogui wuuro mon waɗi pharmacie halfinmo on saaha kala so fini o dawa toon o laara on no yeeyirta o jangga andude inde o jangga andude leɗɗe o jangga andude gueɗe kewɗe o jangga kadi hettade aroɓe ɓe ko jangtoto ko joom pharmacie o ko haaldata e mabɓe no yirtaɓe ordonnance uji no gardini o ɓeydo yidde e jangde makko ndeya puusamo wonoyde janggo docteur saabu enen ken yimɓe tedduɓe eɗen mbaɗi luur eɗen ngaami hunde kala ko ma forcé men so forsaka en ganda ko jiɗɗen wonde en ngala fandare wonde en ngala fandare yaade ko ñaamen tan jalen tan pijen tan ha ɓooya hoore ma tedda mbiya uf mi yeehi bollam mi yeehi bollam mi yeehi bollam ala koye wona noon wona hono noon ene heewi sifaji hay soko yeyde lugumaji en jii hande e nder jeereji men sa ari Nouakchott walla Nouadhibou walla Zouérate walla Bamako walla Khaye walla Sikasso walla ni Wourossogui walla Dakaru walla Ndar walla Banjul walla Birkila walla nokku ɗo wawi wonde Kela
walla ngaabu walla baafat ɗo hen wonde kala so tawi ari ma taw sukaɓe worɓe ne jeeya lugimaji elle mayi koɓe dañata ko rewɓe mbawa dañde feccere majjum yewɓe lugimaji ɓe hannde ko patron eɓe mawɓe hannde sa ƴeewi hannde leydi men Sénégal ɓiɓe guinenaɓe kamɓe eɓarɗo basalle kamɓe eɓarɗo carotte kamɓe mbaɗaɗo gueɗe kewɗe sa yiiɗi hannde defde saka saka ɗo calminten marina joom suudo haali abouba joom saka saka ɗo Abdoulaye Ndiaye en jiiɗi ñamde saka saka e kala saha min calmini on min calmini cifte daari hannde yewtere cifte daari en jeeya yewtere ɓurde ƴellitade hannde jewte baɗeteɗe radio Mauritanie en jeeya kadi hannde jewte ɓurde teskede e nder gendi leydi Mauritanie ha e boowal leydi ndi kala ene jeeya kadi hannde e yewtere ganduɗa ɓurde wawde wadde balle to banggue woni pelle nde tawno gardiɗo o omo yarliti omo laaɓi hen reedu teni kadi omo walla ɓen yiɗɓe wallede taw koye dande makko tumane jiɗɗon o wallira mon dande makko ko heeɓa foof wooda ko waɗa so école so galle ko wawi wonde kala Abdoulaye Ndiaye haali Abouba e yaadi mon foof on jarama no feewi oɗon mbaɗa piyanɗe moƴƴe ko mbatton ko hunde wande fayida adu noon teski ɗum amin teski ɗum sabu ko onon tan oɗon mbakki wuttoyima oɗon cippiri hen kono min jiiya e kala saaha nottale ɗi nottotoɗon faade ɓen ñoolaɓe yiɗɓe wallede to banggue mahadi mumen walla to banggue gueɗe mumen ɗum noon ne moƴƴi banda men suka o mbaɗamo orientamo to jeere mon ɗo jeeyowo liɗɗi o mbaɗamo orienté so debbo so gorko beele janggo wawa wonde jeeyowo liɗɗi enen kay en jiiɗo ɗanniɓe Espagne ɗanniɓe Italie ɗanniɓe États-Unis d'Amérique taw ko rewɓe jolfuɓe artuɓe leydi Sénégal coodi laaɗe guddirɗo hen entreprise aji mumen laaɗɗe ne dawa ene gawoya jamma so gaddi ndewa ɗo mabɓe ɗo ɓe binda liɗɗi ɗi ɓe jeeya ene kay jii ɗum ɗo Nabou Diakhaté nanɗo tufde nanɗo woɗɗani wona wonno ko caggal leydi ko capatu hen banggue wona ko ɗo udditi entreprise mum laaɗe soodi laaɗe tati fewna ɗumen licence uji moƴƴi ƴetti awoɓe ne jahane gawya jigo motoraji mum so ɓe garti ƴeegno motoraji mum hen woni hande ha watti yeeɗo liɗɗi hande ha waɗi tufde liɗɗi ha watti judde liɗɗi ne yeeya yimɓe garat ñaama te ko heddi kone yeeya ɓurani ɗum hande hay caggal leydi ndi foof noon heɓoto koye yidde guila e cukaku nde ɗo jewmum nawɗa ɗum ɗo ene jangga andude liɗɗi janngude wawde yeyde liɗɗi janngude holno somorte janngude holno yeeyerte holno kiilani haaldete ɗo yidde natata ha janggo haw sooda laaɗe haw sooda gawirde haw sooda foof o watta dañde awoɓe ene gadda omo yeeya walla mo yeeyane foof ko hen jeeya nehoɓe jawdi fendoɓe kosam ne jeeya foof kanko suko on wawi waddede ɓen omo laara no fendirte no yeeyirte caakiri no waɗirte karaw no waɗirte omo jangga ɗum janggo ene wawi ɗum wonoya udditare makko o naata e ngal demal wonanamo nafoore janguiɗen sukaɓe gueɗe kewɗe dokken sukaɓe orientation ngaji moƴƴi wona vacance ari tan mi ɗano ha midi mi ɗano ha 13h heure mo belami c'est fini somi ummima min mi ala haaju so wona télévision so wona football ko série so wona série ko tiktok so wona tiktok ko facebook so wona facebook ko youtube so wona youtube ko kecce sinap perdant temps ma tene avenir ma suwa taw andu hen haydara aduna ko leetere moni kala yo janggu leetere mum jogo eɓɓore fandare to fayɗo ko jangate ne heewi mi heeɓi vacance wona emi heɓgal tan mi jooɗo alay saago mi tetta barmi nene o alay saago mi watta defde galle o alay saago noon wooda ko mbawmi hay soko to morol morte mi yaha mi laara no mordete mi laada no waɗirte hande e nder guure men en ji won jogiiɓe sakuji men ko waɗaɓe maquillage so yangue waɗi inde waɗi julde waɗi kew waɗi a noddat ɓe ngara ɓe makkima ɓe pilma misor ma joɓaɓe ujunere jomum ñalawma ne wawi dañde ujunnaje 4
taw ko feeɗo waɗi walla taw ko yangue waɗi oɗon gandi ɗum ko jannguɓe maquillage holno makkitaneɗo so ɓorni wutte makko hol poudar e hol produit bawɗo yadude hen hawo yooɗa hande no jirton ɓe ni maquilleuse jogui ko peinture aji mum soodi ko produit ji mum soodi koye ponce uji mum soodi gueɗe mum wona aɓenayi guure men he mi yii ɗum hikka jomum koko janggi hande nanɗon ñalawma ne wawi dañde ujunnaje 4 san départ eno feeɗo wayi san départ hande no yangueji min ɗi gardini moni kala nan juuɗe nan jaggi juuɗe en fayi oware balle kam moni fof nana nodda banum gorko ɓen nan nodda sehilaɓe men min de koye yanqeli gonmi yanqeli ne kewi aɗa andi yanqeli so fawodiri tan tampinat lebtat tene kadi lebtat ɓen kadi lebta kadi saabu moni kala yiiɗi ko yo tine moni kala yiiɗi ko yo yiye moni kala yiiɗi ko yo rokku moni kala yiiɗi ko yo fi moni kala yiiɗi ko yo ñanto ten taw ala alay sago waɗa ɓe o ɓaasi ɓene hande aduna ko hefti ɗumen aduna woni ko hefta aduna ko hefti men enen foof woni yimɓe hande hanki aɓe dokkanno dépasse hande aduna ko heftiɓe maɓe pina hande ɓe daña ɓe dokka so tawi wonti noon dépassement ɓuuri hewde ko dañata so tawi dépassement ɓuuri hewde eko dañata joni jolɓirɗa hen e mbalka ñamale so tawi ko deppistoɗa ko ɓuuri hewde ko dañata ko a deppiso yeru tan a deppiso ujunere aɗa daña 500 a deppiso ujunere aɗa daña 500 so ɓooyi a natat e weendu ñamade ha keeɓa ɓakkere ndon ka yalta ɗum woni hewɓe hande joguiɗen caɗele sinno wonino ko dañata ko ɓuuri hewde dépassement tan ene wawi kala ko deppisiɗa ko heddi ko woda ko mbaɗɗa banggue kalñen dañƴa projet mawɗo gummina ɗum seeɗa dépassement ne yaha projet ma ne yaha dépassement ne yaha projet ma ne yaha joni so yanɗele inɗele ziruji e haajuji goɗɗi cokkima ma fayima e dow ma ko mbaɗanoɗa ko nattina hen dépasse o ne yaha nattina celɗi goɗɗi nattina celi goɗɗi projet ma ɗon ko yaade dépassement yon ko yaade celi goɗɗi yon to yaade natta e mbalka ñamade ɗum tagui hewɓe hande donki yo yaa foof noon ko guila e base o wasdemen andude économique holɗum hen hande sukaɓeɓe neltaɓe banque yoɓe jaa ɓe janggoya wonde jogui neɗɗo ma toon ɓiɗɗo yo ar jangga ƴeewa fiye question ngaji namɗo a neltamo e bitikaji yo ƴeew a neltamo e jeereji a neltamo e restaurant ji mawɗi a neltamo e nokkuji mawɗi beele o heblowo anda o faama janggo o wawa andude holno jogorto gurdam makko e holno jogorto gurdam e ɓen yiɗɓe fawade e makko taw kadi hatta projet ji makko ne jaaha e ko dañata ko e ko deppisto ko taw ko deppisto ko ɓuurata famɗude ko dañata ko kono enen wonno ɓerɗe men ko mawɗe ko dañeten ko heewani déppasuji ɗi ne mawni so ɓoyi teppoɗen mbatten takkude huno koye yitere dabare taw wona gonga gurdam men ko gurdam tifitafa o tifitafa noon o tampini men o lepti men ha ganduɗa moni kala watti wiide goɗɗo nafata kaari kay nafata min somi ñaguima kaari mi heɓata kaari a wawa hebde par ce que kaari aduna ko hefti ɗum mo mbiyeten sa ñaguima heɓata o aduna koko heftimo o heddori tan ko suturo so ŋaaɓi huno ko haali ko wuuri ko mbiya o yettani Allah so deƴƴi bonnon inde makko par ce que holɗum dépasse makko ɓuuri hewde ko dañata ko waɗi noon ko gurnamen ala heeɓo ko gurnam urñu yahata jogoɗen juɓɓudi moƴƴiɗi an jangguinowo alqur'anil karim sukaɓe nana yeeso ma belɗo haqqille o aɗa andi ɗum haqqille corto o aɗa andi ɗum muddo o mbiyaɗa ko muddo aɗa andi ɗum belɗo dande aɗa andi ɗum celluɗo ɗemgal o aɗa andi ɗum jiɗɗo o aɗa andi ɗum mo yiɗa aɗa andi ɓe fof aɗa andi a jangguiɓe a gasi woni kala rokku ɗum orientation moƴƴo ɗum woni jangguinde ko woni kala e mabɓe dokka ɗum orientation moƴƴo o ko belɗo dande ko celluɗo ɗemgal rokkum orientation o wawi wonoyde reporter o wawi wonoyde journaliste o wawi wonoyde goɗɗum ne heewi o wuura e dande makko e ɗemgal makko o ko belɗo haqqille wallumo o daña gandal law so tawi wonko yiiɗi wadde goɗɗum o waɗoya ɗum oɗo hay darata no famata o nanata famminmo ko foti famde ko
piranamo ɗum jangguinamo diine o piranamo law accitamo law o janngoya goɗɗum wasatata wonko wawi goɗɗum walla wonko foti wawde goɗɗum jiyaɗo Allah goto omo joguino almuɓe mo jangguinaɓe nde o woni sagata mo jangguinaɓe hen goto noon ko muddiɗi ko haydara tan natta haydara so windanama ɗo henna hay soko aya goto beele o wawa ko caɗele mawɗe kono noon kala ɗo nde oto diiri allahu akbar en calmini ceerno ahmadou athie e ceerno Idi Anna ha tonto cankon ɓoggel ko kalami ko wonno ko bakkel mboɗo tawa ko bakkel wonno mi salminimi ceerno ahmadou athie mi salmini ceerno Idi Anna Seydi Kane Seydi Athie ha ɗon ɗo cankon ɓoggel calmini dendagal cankon naɓe kala ene jaa e wuuro ngo gadiɗen yaltude janggoyɗen caggal wuuro men jogui duuɓi 7 naweɗen toon garɗen e juuɗe mam Anna mboɗo duwanoma welede Allah e ma ya rabbi calmini cankon naɓe foof no feewi Allah e makko muddidde haydara natata kono noon to ɓe jooɗi aɓe jangga ɗo kala oto dirɗo garage to omo andi jeyɗo oto omo andi dirago oto ngo so oto iwi Kidira walla iwi Tamba walla iwi ko wayno Wourossogui naati garage Dar es Salaam Bakkilo on gandi ko kalami ko so tawi joom oto askiliri taw yiyani oto de omo andi o ko 11 walla 11 80 walla naggam na omo andi numéro oto omo andi oto omo andi joom oto omo andi dirago oto kala chauffeur omo andi natirta garage hayso yiyani oto so nani umago moteur o tan omo andi oto ceerno teski ɗum noon teski ɗum no feewi e makko watti namdade mo wi kanko yiɗi oto tan ceerno noon nayimo garage to wonmi kani sigi on ɗo waddi ɓe hankkadi ni so jangi o gayni o ɓarama tan kanko fayi ko toon Allah rokkimo wawde oto bawgol ene hulɓini so wiyama oto wawa nade ɗo wawi nande ɗo oto so wiyama wawa yaltuɗo wawi yaltuɗo hen no dognirta oto ni hulɓini no suusiri no wawiri no andiri so oto boni automatiquement o sakko o fewno ɓenno yahabbunon makko oto makko meeɗa pande ha nodda mécanicien kala ɗo paani o yaltata ɗo hoore makko e caɗele hande omo jeeya e gollotoɓe woni isinaji mawɗi caggal leydi makko taw ko oto o jogui ha o watta hande chef dognoɓe autoji ɓe kala ɗo oto paani kanko noddata o namdo paano ko woni o nele mécanicien ceerno wallimo ni woni wallude almudo ni woni wadde orienté neɗɗo laaɓa reedu mbaɗani ɗo orient neɗɗo ala mo wawa hunde hedoro neɗɗo foof ne jogui ɗo haqqille mum weeli neɗɗo ne jogui ɗo haqqille mum jaaɓi ɗo haqqille mum yaati janggen ɗum e sukaɓe sen gone galleji ɗi ƴeew suko ko ɓuuri yidde ko ɓuuri wawde haalde so arti école holko ɓuuri yidde haalde sukaɓe janggoɓe saaha an ceernajo o jooɗo ceerno Sall min calminima to Sinthiou Mbal calminima no feewi aɗon ɗo Sinthiou Mbal ɗo min notuma to Dumga ceerno Ibrahima Sall khadimul qur'ana min calminima almudo ceerno Amadou Boyinaji moƴƴo janguinowo mboɗo andi sahara joddo e almuɓe oɗon jewtida saɗa teskoɓe moni kala aɗa foti andude holko woni ɓernde muɗum ko noonne kadi ha to Seleng dudal ceerno Mohamed Seck mo ganduɗa kañumne so laari suka almudo andi o wawana nodde jinna ɗum aran ɓiye walla ɓiye o de haqqillo welani walla ne weeli walla ko ɗum ɓuuri yidde wanmo e meccal nawmo walla aranmo wanmo e ɗum on ene waɗa ɗum woni yidde wallude almudo yidde wallude ngel ɓinguel so ngel mawni janggo ngel yejjittama abadan tinnodiren hen Allah walla en so buuɗalirmede feeri feeñi feeñjey ɓatake men faati koye hirjinde men e gandal musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoulaye Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen